Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama. Ene wayno jiɗɗen ko wadde heblo hesso. Heblo ngo noon kala ko golla e maggo nawete ko YouTube to, nde wonno portable ɗe ene jawa hewde. Ɗum saabi eɗen mbaɗa hebloji ngam nawde ɗum YouTube to. An jiɗɗo janngude o, bisimilla ma, a hollama YouTube o, mbaɗa abonné, keɓa hen, naata hen, kala ko lomba toon keɓa hen. Wala saaha min jiɗat jannginde, min janngina ha gayna o ronka yaade toon. Wadde photo ngoɗo noon so waɗi gayni ma fewne ha feewa, nawe toon. Joni so nawama toon kadi watte kadi ko rewi hen ko tawa ene waɗa dawa jutgal ekkoji ha waɗa ha paama. Ɗum noon nafata ko keɓen ko wayni on saaha seɗen janngina tawa eɗen teeyi eɗen deeƴi ɗa ko portable saaha fof wooda ko joli hen walla nanga ha hakkude tan ñifa. Ɗum ɗon koko photo ma haal kaala ha gayna haalama, gayna noon fewne ha feewa, nawa YouTube to tawa toon to aɗa jangga. min mbaɗa hen pular, min mbaɗa hen limto kadi qur'ana arab, saabu hewɓe noddi en wonde ko janggete ko naati kono tawi ko daɗama ko heewi. Hankkadi so waɗama noon kadi wattama vidéo ji waɗoyama to YouTube to, kala garɗo ma tawa ɗum toon naftoro. Pular o waɗe vidéo ji tawne holluma no paamirta lombe toon. Qur'ana arab o kolɗoɗa kadi e sifa newiɗo tawa ɗum toon. Ɗum noon ko ɗum ɗo nafata. Ɗum noon waɗirani ko ha gandon ko yiɗa waɗede ko daroɗen hen, jinggen hen, ballen hen. Daroɗen hen, jinggen hen, ballen hen. Nde ko jiɗɗen wadde ko Allah rokke wadde ɗum no sifa no newori. So goto accitama tan yahata. Ko dental wiya kala ɗo mbawɗa wonde jungo ma yo yetto hen. Kala ɗo mbawɗa wonde jungo ma yo yetto hen. Hono yettorto hen? Sa waɗi Orange Money momin keeb, sa waɗi Wave momin keeb, sa waɗi Ria momin keeb, Western Union Monagara momin keeb. On saaha so heɓama noon wawa jingande e ngal ɗo gollal. Ko kaɓorɗe cotte waɗe hen, ɗum ɗo kaɓorɗe ko codaɗe. So boni mbatten, walla bawɗo neldude kaɓorɗe moƴƴe nangoje ha laaɓa cer, anne bisimilla ma. Hay goto noon hennaka e caggal, kala goto e mon hennama yeeso. Yo wat kañum jeeyi woni jingowo ballowo. Yo Allah wallu en noon nanodirde e famodirde. Ko Allah noon haalira, an nanowo nanira Allah, an jaɓowo jaɓira Allah, an baɗa saabi Allah keeɓa hen Allah ni foti. Ɗum noon ñin haalande on haade fuɗɗoyade gollal ngal taw on keblima on naati YouTube to, cabboɗon kam mi waɗa fewnude ene nannoye toon inchallahu taala. En kolli Allah kadi en ballinima Allah ballowo yo wallu en. En kolli Allah kadi en ballinima Allah ballowo yo wallu en. Ko mbatten ko newono en, newono janguinowo o, kadi newono kadi jangowo o. Allah waɗan hen faamu, kako janggay famɗi heewi taw ene yaaday e newuya. Ka dawowo dawa jippoɗa tawa ne fewna ha feewi, jangga mbawa law jahajuma. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo moon guiɗo mon alamudo mon nder e boowal Yaya Ly ko Sénégal. Kala jiɗɗo jokkodirde men wadde 00 221 117 906 14 81. On saaha mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, ma yi WhatsApp men o, ngara gacca hen konngol ma, kollirol ka jiɗɗo janngude min battuma hen nanuma inchallahu taala. Yo Allah wallu, yo Allah rene on jarama, wassalam.